jam hiremon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma aljuma hawri ko 3 lewru mai hitande ujunaji ɗiɗi no gasine e habaruji mon e ɗemgal Pulaar ma en guidoro toon to États-Unis ma en jaa toon to New York ñawore makko kanko Donald Trump en jillo kadi université ji gonɗi États-Unis a ƴeewen to seppoji jarata habaruji men international puɗɗorɗen ko toon to Palestine ƴeewen kadi est ce que nannodiral no jogori wodde hakkude kamɓe Hamas e Israël ma habaruji men ma nawa en toon to Mali en jeeyan toon to Sénégal e to Mauritanie ko ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude e oɗo journal min mbaɗɗata hannde aljuma hawri ko 3 lewru mois de mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ma ngare desuji muɗum joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire mon habaruji men États-Unis guidorɗen d'abord koko fati e weeyo ko siftini ɗon tan e wonɓe diwan Cincinnati ene wayno ko ɗe balɗe jeegom garoje walla 5 garoje fof ko tuɓoji ɗi noon ne mbawi dartade ñande dimanche kono noon ñande hande jamma aljuma janggo subaka aset fuɗɗito kadi altini wayno tuɓoji ɗi ma continue en toɓa ɗimin hewata doole weeyo ɓuuri hande ñaadde ko toon to diwan Texas ene wayno ko surtout en wuuro wiyeten Hoggis ndiyameji ɗe walla kenil bonni toon no fewi toon to Houston e diwan muɗum woni koye oɗo saha joni koye wameji bonni tugnade kadi e service météo toon to New York kanko Donald Trump ene wani o ñalli kadi ko tribunal ɗum noon ko hande kadi ko seedeji goɗɗi gadda hande ko woni ñalawma 11 ñawore makko kanko Donald Trump e kalisaji ɗi o takka wiya o hutorima ɗum ɗon pour wadde wallude campagne makko hitande ujunnaji ɗiɗi e 16 ene wayno hande ko wori seedeji gaddaɗi ɗi ko biyeteɗo Hob Hicks on kadi meeɗino wonde directrice ko fati en communication makko kanko Donald Trump nde woni Maison Blanche nde on ene wayno haali haaluji kewɗi wi wonde ko kanko Donald Trump e nder surtout enne nde vidéo ji jaltiɗo en omo haala wiya wonde ko omo wawi nangude rewɓe o mema ɗumen ɗo wela fof to hay goto haalata e kadi ene wayno ko kanko ɗo Hicks o wawino kadi haaldude Donald Trump surtout nde ɗiɗon kalisaji biyaɗi joɓaɗi nde puɗɗi yoɓede kono ene wayno Donald Trump kañum hoorumum no haaldiri e makko wi wonde ko yo haalde biyeteɗe pekka ene wayno on kañum hoore mum ko liggotono nden koye inquire wimo wonde ko kalisaji joɓaɗi ɗi ko yoɓi ɗum tan ko sibabude ɓeɗon rewɓe ne mbaɗa e couverture journal donc o haalanaka hen ko woni gonga ko caggal mum wonde ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ɗiɗo seedeji fof procureur hutorade ɗum wiide hollude wonde hono kanko Donald Trump ɗiɗo kalisaji joɓama e kadi joɓa koye sans campagne makko joɓa kadi ko sibabude walludemo ha campagne makko hitande ujunnaji ɗiɗi e 16 beele ene wawa ɗum ɗo ɗiɗon histoire uji ne mbasa yaltude hen so mbasi yaltude hen ko ɓuuri kadi beele kala mo fonno wonno foɗodirde campagne oɗon saaha beele oɗon wasa hebde wasa gagnade ɗum ɗon noon ko comme no mbirini ko violation fédérale wonande constitution mo États-Unis hande toon to États-Unis seppoji université ji ene wayno ko oɗo saha joni en continue ɗum noon ene wayno ko hiisa hande tan kene ɓuuri ujunnaji ɗiɗi neɗɗo nanggama taw ko étudiant ji ɗum noon won université ji puɗɗima nimsidde holko woni sababu noddi policier ji kono ene wayno ko kanko gardiɗo Columbia université oɗo saha joni woni koye ƴewde holno wawi fewnitirde ɗeɗo gueɗe ɗe waɗi saabu ko kanko noddi police yo ar toon to université gonɗo toon to New York kanko debbo biyeteɗo Minushi Shafik ene wayno haaluji kewɗi wi wonde ko kanko hoore makko jibina koye Moyen-Orient o jibina kadi ko hakkude famille aji julɓe e juif aji e chrétien ji omo andi kadi kala ko fate ko mbiyata antisémitisme haaluji contre juif en haaluji contre arabeɓe haaluji contre julɓe ɗum fof ko hunde ɓoyde e wona hunde hesere e makko nande ɗum kono noon ko hutorade hen sahaji gueɗe ko wiyete violence ha kene bonna institution ko wayno université ɗum ko hunde nde moƴƴani o wi donc ene wayno koɓe mbaddi jonte ɗiɗi omo ƴeewa haalde étudiant ji o donki haalde men ko wawi wonde fof oɗo saha joni hono yimɓe liggotono e makko wayno faculté ji ko wayno étudiant ji nden continue haare nde hay sinde université oɗo saha joni ha ñande 17 mai ko ñaaguiɓe yo policier ji gon toon ɗum firtani wonde ko kamɓe étudiant ji yimɓeɓe goppu haare nde
toon noon université ji goɗɗi surtout ko wayno Emory an wano yimɓe ko wiyeteɓe trustee ko ɓen jogui kala ko fati financement walla kala ko fati administration université o en wani ɓe vooti hande ɓe mbi wonde ko hankkadi ɓe natti hoolade walla yidde jokkodirde e kanko gardiɗo université Emory kanko hoore makko kadi kono neɗɗo joyanoɗo e nodduɓe policier ji yo gar nangga toon to yimɓe toon to Emory ɗo Emory noon woni ko toon to Georgia. Université gonɗo kañum hoore mum to Vermont ko eɓe jogonno wadde graduation e cérémonie ji ɗi hono kanko Linda Thomas Greenfield ko kanko woni ambassadeur aux États-Unis toon to Nations Unies ko invitenoɗo hen e wayno tugnade ko haaluji jaltuɗi kamɓe étudiant ji ɗi ɓe mbino koto ar e ɗum noon kadi ene wayno ko andaka ni so tawi cérémonie ji maɓe mbawi arde kono noon inde makko kanko oɗo Linda Thomas e surtout wiyande kadi ko kanko woni gonɗo toon to Nations Unies joɗaniɗo toon États-Unis e kadi tugnade étudiant ɗi ko kalata kala ko votete contre Palestine ko koye makko rewata donc ene wayno o inde makko ittama e fodɓe wodde taweɗo oɗon cérémonie toon to Chicago université mabɓe gonɗo toon to Chicago kañum hoore président muɗum waɗi discours hande wi wonde ko kañum hoore mum so tawi yimɓe wonɓe toon campement ɓe mbaɗɓe toon tilisaji men ɗi so tawi o délai mo rokki ɗumen timmi jaltani ko noddo kanko hoore makko police donc ne woodi ha hande to yimɓe wodɓe ganduɗa goni e campement ji université gonɗo to Californie mo mbiyata gonɗo Riverside kañum hoore mum dañi nanodiral hakkude étudiant ji ɗi e kamɓe kanko président université o donc ene jeeya e nanodiral ngal hay sindo wonde ko kamɓe université kamɓe étudiant ji ɓe kalani directement wonde ko kalisaji ɗi ganduɗa université ne walla ɗum taw ko organisation ngaji supportuɓe Israël ɗin kalisaji ne duttine ene wayno ko ɓe jaɓodiri kam wonde ko maɓe ƴeftu goomu liggade holno ɗin kalisaji hankkadi kamɓe université ɓe nattiri jogade ɗum université goɗɗo woni Michigan ɗum noon ko mbiyata école publique parɗe e cellal kañumen goni koye graduation mum hannde e nder cérémonie ji ɗi kanko goto e yimɓe kalfinaɓe toon konngol kaalo kadi kañum hoore mum ko gondunoɗo e cancer caggal mum ene daɗi hen hono kanko biyeteɗo Jodi an Bori o haali o wi wonde ko laamu ngu ɓuuri jarande ɗum ko wallude yimɓe lebteteɓe toon to Ukraine kono noon yimɓe palestinaɓe lebteteɓe toon to taw ko Israël lebta ɗumen jaranani ɗumen waɗani ɗumen hay mbuɗu ɗum noon e wayno ko ɗum ɗon fof koko fate kalisaji kalteɗi ɗi enne ko fate enne kanko support makko kanko président Joe Biden e laamu makko wonande Israël ha hande won université ji puɗɗiɗi oɗo saha joni jabde haaldude étudiant ji ɗum noon en jaa hen université gonɗo biyeteɗo Brown université gonɗo toon to Rhode Island kañum hoore mumen wayno étudiant ji jaaɓi oɗo saha joni hande ittude kala ko wiyete tillisaji mbanno toon e ɗum noon ko caggal kadi cuuɓi kene woni étudiant ji jeegom mbawi joddade mabɓe kamɓe administration pour ɓe nanodiri kam wonde ko ɗo e mois d' octobre kamɓene goomu pour vodde ko fate en ɗiɗo kalisaji ɗiɓe namdi kala compagnie mo supportude Israël ɗiɗon kalisaji o nattoon université ɓe jaɓodiri kadi wonde ko yimɓe étudiant ji nangganoɓe ɗi fof ɗum noon ko seppuji puɗɗinoɗi wadde toon guila lewru décembre kala étudiant ji nangganoɗi hen walla suspendenoɓe hen ɓeɗon fof affaire mumen ene artire université goɗɗo kadi gonɗo toon to New Jersey ene nanodiral waɗino hakkude mabɓe ɓeɗon dartini hen seppoji men donc won université ji kewɗi oɗo saha joni goni koye ƴewde ɗiɗo laabi pour holno mbawirta wawde nanodirde étudiant ji tawanani gadda policier ji bon fuɗɗinoɓe addude policier ji e wayno réaction ngaji kewɗi mbaɗi oɗo saha joni toon to États-Unis kanko Bernie Sanders o wi gongira e gonga ko fate hen étudiant ji ɗi ene ponno o peede ceppa ɗum ɗo fof jeeya koye amendement mumen gadon oy kadi ene wayno ko ɗum ɗo fof ko waɗete ko en hawnaki ko complot pour bonnande kanko président Joe Biden ko fate campagne makko garowo par ce que ɗiɗo étudiant ji fof so tawi continue ene mbasi weltade hawnaki kañumen koyemen jogorani wawde gotanta Trump kono ene wayno jogorani wotandema ko ɗum waɗi kadi hono kanko kadi jaata toon to Caroline du Nord biyeteɗo Claiborne o wi kanko hoore makko ɗum ɗo kadi ko hunde kanko président Joe Biden on foti miccade hen o ƴeewa ɗum ɗo holno wayliri position makko ko fate surtout ballugol Israël on wayno ko kanko discours makko kanko président Joe Biden ko haali hen ko wi wonde ko gongira e gonga ɗiɗo seppoji mbaɗoji ɗi jogorani waylude position mabɓe toon to hakkude mabɓe Israël pour protége ɗum pour kadi wallude ɗum ko fati sécurité mum ko ɗum waɗi famama hande tan kadi won yimɓe
yimɓe wonnoɓe toon to département d'état no affaire étrangére ene jeeya hen neɗɗo biyeteɗo haala rarit on kadi ne wayno ko neɗɗo joguinoɗo kadi hoolare mawde toon to département d'état démissionni hannde ɗum noon démissionni hannde ko caggal kanko hoore makko nde o wi wonde ko sibabude position ngaji laamu jogui jingan continde jingan israël continde kadi jabde wonde yimɓe palestinaɓe ne mbaare kadi ne lebtirte ni ɗum ɗo wawa continde wonde département d'état kanko oɗo debbo biyeteɗo haala rari naati ko département d'état ko hikkili tan ujunnaji 2006 o rokkama poste uji kewɗi o meeɗi jooɗanade kadi états-unis ko toon to Yemen o wawi kadi jooɗade toon to nokkuji kewɗi ko wayno Hong Kong ko wayno Qatar e Afrique du Sud e kanko sakkiti ko kadi e ɗiɗo duuɓi ɓennuɗi fof ko kanko woni joguiɗo konngol toon to département d'état surtout wonande ɗemgal arabe donc ko wawi wonde fof e réaction ngaji pamade tan hono kamɓe démocrate oɗo ko ɗoɓe goni ɗo joni ko fayre mawde wonaniɓe surtout wonde ko won université ji jogorɗi wadde cérémonie ji mumen taw ɗiɗon cérémonie ji kanko président Joe Biden mo foti yaade toon ɗiɗon université ji ne wayno étudiant ji minen puɗɗo wiide wonde ko cohlani o ara toon e kadi ko hunde nde ganduɗa henna en continue ha hande wadde campagne contre makko kanko président Joe Biden so tawi tan ɓe mbaylani position mabɓe ko wonande ɗiɗo seppoji wonande kadi noɓe supportiri Israël donc ko wonti caɗele mawɗe wonandeɓe kamɓe kanko président Joe Biden donc artu tan hande seppoji eko hiisa hande tungnade kadi e New York Times ene wayno ko étudiant ji ken wona ujunnaji 200 neɗɗo oɗo saha joni ko nanggaɓe walla kam ko meɗnoɓe nanguede wonenne mofta ɗum noon ene wayno ko ni wayi tungnade noɓe kaaliri toon to Arizona state université ene wayno ko 70 neɗɗo nanggama toon université gonɗo to Kalpoli Humboldt ɗum noon ko Californie 60 neɗɗo nanggama toon Case Western University gonɗo toon to Cleveland Ohio yimɓe 20 nanggama toon City College New York nanggama toon 173 neɗɗo Columbia University on yiiɗi wadde seppoji 217 neɗɗo nan toon nangga Dartmouth College on woni ko Hanover New Hampshire yimɓe 90 neɗɗo nan toon nangga Emerson College on en 116 neɗɗo nan toon nangga Emory University on ko Georgia yimɓe 26 nan toon nangga Florida State University on ko Florida yimɓe 9 nan toon nangga université goɗɗo biyeteɗo Fordham University gonɗo toon to New York ene wayno ko yimɓe 15 nan toon nangga o université goɗɗo no woni Indiana ɓe mbiyata Bloomington yimɓe 57 neɗɗo nan toon nangga New School ko New York ɗon kadi hande yimɓe kadi fuɗɗima nanguede toon donc 43 neɗɗo nan toon nangga université gonɗo toon kadi mbiyata New York University on kadi ko New York 37 neɗɗo nan toon nangga University North Carolina ene wayno ko woni ko Raleigh neɗɗo goto nan toon nangga Northern University gonɗo toon to Boston Massachusetts 96 neɗɗo nan toon nangga Northern Arizona University ɗum woni ko Arizona 24 neɗɗo nan toon nangga Ohio State University ɗum ko Columbus 36 neɗɗo nangga University gonɗo to Portland taw ko University État Oregon on ko 22 nan toon nangga Princeton University New Jersey 15 neɗɗo nan toon nangga State University gonɗo toon to New York on woni ko toon to New Paltz yimɓe 133 neɗɗo nan toon nangga Stony Brook University gonɗo toon to New York kadi Stony Brook woni 29 neɗɗo nan toon nangga University gonɗo Buffalo ɗum ko Buffalo New York 15 nan toon nangga University Arizona Tucson woni yimɓe 9 nan toon nangga University Californie Los Angeles 200 nan toon nangga donc oɗon woni université gonɗo mo mbiyata UCLA Université Colorado gonɗo to Denver 40 neɗɗo toon nangga Université Connecticut gonɗo to Store Connecticut 25 neɗɗo toon nangga Université gonɗo Florida woni ko Gainesville Florida yimɓe 9 nan toon nangga Université Georgia gonɗo to Athens Georgia 16 neɗɗo Université Illinois gonɗo toon to Urbana neɗɗo goto nan toon nangga Université Mary Washington gonɗi toon to Fredericksburg ɗum ko Virginia yimɓe 12 nan toon nangga Université Minnesota gonɗo to Minneapolis yimɓe 9 Université New Hampshire gonɗo to Durban yimɓe 12 nan toon nangga Université New Mexico
gonto Albuquerque yimɓe sappo e jeegom nan toon nanga. University North Carolina gonɗo toon to Chapel Hill yimɓe capantati e jeegom nan toon nanga. University Notre Dame woni ɗum woni donc Indiana sappo e jeeɗiɗo. University Petersburg woni ɗum noon Pennsylvania yimɓe ɗiɗo. University South Carolina Columbia ni yimɓe ɗiɗo. University South Florida Tampa woni sappo e tato. University South California Los Angeles California capanɗe jeenayi e tato neɗɗo. University Tennessee Knoxville ɗum woni ko Tennessee yimɓe jeenayo. University Texas gonɗo Austin ɗum noon ko Texas temedere capantati e jeegom. University Texas gonɗo Dallas Texas sappo e jeeɗiɗi neɗɗo. University Utah gonɗo South Lake Utah sappo e jeenayi neɗɗo. University Wisconsin Madison capantati e nayi neɗɗo. University gonɗo toon to Commonwealth Virginia Richmond woni sappo e tato neɗɗo. University Virginia Tech University capanɗe jeetati e ɗiɗo neɗɗo. Université gonɗo Washington Saint Louis on ko Missouri yimɓe temedere nan toon nanga. Université Yale gonɗo to New Haven Connecticut capanɗe joyi e ɗiɗo neɗɗo. donc ko famata ene wayno kadi ko jiita e ɗum ɗon hono kamɓe ko surtout wayno professeur uji jangguinoɓe ɗiɗon université ji kamɓe fof oɗo saaha joni ɓe goni koye ɓe jante seppoji ɗi gonɗi boowal ɗi noon pour wallude kadi surtout yenne toon to kala ɓeɗon nanggaɓe nawaɓe université ji kamɓe koye mabɓe ɓe jaaha kadi ɓe ɗo tribunal uji ɗi to tribunal uji ɗi ɓe gona toon kadi pour supportude ɓeɗon wadde hen kaalisaji mabɓe wadde hen kadi kala koɓe jogui ko fate wallude ɗiɗon étudiant ji beele ne goppe walla beele justification e dokke ko wiyete en holno nanguiri avocat ji walla holno goppira ɗum noon ene wayno ko affaire o nen continue jiiɓade oɗo saaha joni point de vue ko fate école aji ɗi holko jogori wonde avenir muɗum e kadi ko fate politique surtout tawde kadi ko hitande campagne électorale ko faya hakkude président Joe Biden e kanko ancien président Donald Trump. habaruji men international guiɗorɗen ko toon to Égypte e tugnadi kadi e journal El Jazeera ko haali walla télévision El Jazeera ko haali délégation Hamas arini toon hannde to Égypte ɗum noon addiɓe ko jaabade kadi arde ƴewde jabde nanodiral nde ganduɗa kamɓe Israël kamɓe kadi gouvernement États-Unis e Égypte e Qatar proposé ɗum noon wayno ko kamɓe Hamas noɓe gari oɗo délégation noɓe gardini ɓe mbi ko ɓe goni déterminé e dañde nanodiral beele ɗiɗo pétalaji ne ndeeƴo toon to Gaza ɗum noon wayno ko kamɓe Hamas délégation mabɓe no mbirni wayno oɗo saaha joni koɓe forçaɓe yoɓe jappa hay koɓe potani jabde ko wawi wonde fof ene wayno Israël rokkiɓe ko yontere wotere pour wiide so tawi ɓe jaaɓi proposition ngaji mbaɗaɗi ɗon ɗi kañum hoore mum ene wawi wasde nadde toon to Rafa ko noon soɓe jaɓani kañum hoore mum ma continue nanna yimɓe muɗum toon to Rafa noon ko nokku mo ganduɗa kamɓe États-Unis eɓe jiiɓi aduna o pour wiide wonde ko est ce que kamɓe koye mabɓe États-Unis eɓe jaaɓi Israël naata toon to Rafa walla ɓe jaɓani e nder nanodiral ngal prisonnier ji nanggaɗi ɗi ko mabɓe gostodiri ɗum noon ko wani Israël ma woppu ken wona ujunere neɗɗo taw ko Palestine nanggaɗo toon to Israël kamɓe kadi Hamas yimɓe kene wona temedere capantato heddiɓe hawnaki mabɓe goppu ko ɓuuri hen hewde kono en ɗamina tan ko kamɓe koye mabɓe woda koɓe keddori pour wawde wadde pression Israël hono kanko secrétaire général mo Nations Unies Anthony Guterres o haali o wi wonde ko mo ñaagui kadi kanko hoore makko Israël e Hamas yo mbaw nanodirde pour beele ɗiɗo yimɓe nanggaɓe toon ɓe Hamas nangguno e yimɓe kadi nanggaɓe toon de Israël beele en paata e galleji mumen e ɗum ɗo kadi beele région beele en wawa deejo e tugnade ka hande Al Jazeera ko haali ɓe mbi wonde ko kamɓe kadi kamɓe Nations Unies Israël fellitinade toon to Rafa ujunnaji neɗɗo hawnaki koko jogorma e toon sibabude heege ɗum kadi ko kamɓe haali ɗum ko bureau mabɓe kamɓe Nations Unies wonɓe toon taw ko kañumen mbaɗata coordination ko mbiyata affaire uji humanitaire toon to Gaza ko jiiɗa e ɗum ɗon kadi hono ministére toppitiɗo ko fate cellal toon to Palestine wi wonde 34 ujunere temed jeegom e nogas ɗiɗo neɗɗo palestinaɓe ko ɗum woni ko maayi toon tuggi tan ñande 7 octobre nde Hamas wiyete yani toon nde Israël ha hande ne wayno limtante ko ujunere temedere e capanɗe tato e jeenayi neɗɗo maayiɓe toon
de tugnade kadi al jazir ko haali wonde ko kamɓe israel ɓen continue eɗen ɓe ɓen bomba toon to rafa haysinde wonde ɓe yimɓe maɓe natani ko ndewani leydi pour nadde rafa ene wayno ko hanki ɓen bonni toon walla subaka ɓe bombi toon huɓere wotere yimɓe jeeɗiɗo maayi hen tan waɗi hen cukalonto ko sen waɗi hen nayeɓe ɗum ɗo fof ene wayno israel kañum hoɗum ko haalata wi wonde ko ɗiɗo nokkuji ɗi bombata ɗi henna ko hamas hutorto ɗum pour kañum hoɗum mum werlade maɓe bomboji. habruji men international ha hande toon to Mauritanie toon to Lig Seyba hono gardinoɗo wuuro Lig Seyba biyeteɗo Alhussein Yero Baba Kane ene wayno sankima ñande alhamis nde toon to Nouakchott o sankiri noon ko duuɓi 95 e kanko kadi ene wayno wontuno mawɗo wuuro Lig Seyba ko guila hitande ujunnaji 2 e 9 ɗum noon ko caggal nde mawni ko biyeteɗo Mamoudou Yero Baba Kane nde sankino ene wayno ko kanko hoore makko guila nden ko kanko woni mawɗo wuuro ngo ɗum ɗo noon ko aadaji gonɗi goɗɗi guila hitande 1976 ɗum noon ko hunde nde ganduɗa en andade toon to Fouta e surtout kadi kanko kadi ko neɗɗo gandaɗo no fewi kadi ko neɗɗo ganduɗo histoire Fouta kanko Alhussein Yero Baba Kane e kadi ko neɗɗo keɗonoɗo toon no fewi toon to e nokkuji Bosse e kadi e ko ɓuuri hewde e Ngenar kankogol makko kadi ko sunare mawde wonande Lig Seyba wonande kadi Fouta ustare mawde wonande histoire gorgol e wonande kadi Mauritanie ko bibliothèque mawɗo wonno e tugnade kadi e ko écrivain walla bindowo biyeteɗo Amadou Hampâté Bâ haalno toon to Mauritanie tugnade rapport bindaɗo tugnade kadi article bindaɗo toon to agence Mauritanie d' information hono rapport goto mo kamɓe rapporteur uji sans frontiére ɓe jaltini e nder hitande ujunnaji 2024 ɓe mbi wonde ko Mauritanie ƴefti place e 33 ɗum noon koye fawade 180 leydi e suɓunodi ɗum noon koye guila leyɗele takkiɗe kadi ha e leyɗele arabeɓe ko kamɓe jogui oɗon place ɗum noon firti wonde ko e hitande ɓennude nde tan place mabɓe wonno ko 76 kono ne wayno koye hitande ujunnaji 2024 ɓe garti ha 33 aɗa ɓe mbiri ni ɓe mbawi wadde ligguey mawɗo ha ɓe gusti ken wona 53 toɓɓere 76 ɓe gonno ɗum noon ko hitande ɓennude en kono noon hande ɓe gonti 33 tugnade rapport no haaliri ha hande e nder article ko haali mbi ɗum ɗo foof ari ko caggal nde wayluji kewɗi mbaɗa hen tugginde kanko gardiɗo leydi Mauritanie Mohamed Ould Cheikhul Ghazouani nde o ƴefti laamu guila hitande ujunnaji 19 kadi wayluji ɗi patuɗe fati habruji toon to Mauritanie oɗo rapport noon ari koye nder ndiɗo lewru mois de mai ko lewru kadi min mbiyata ɓe pertata hen koko fati e wellitare jayandiyankagal e nder jonde nde wadde ministre uji makko ɗum noon ko mbiyata conseil du ministre kanko Ousmane Sonko o ƴefti jamiroje ken wonno 23 yamirore ɗeɗo foof jamiroje fof paati ko fati e wallude ko mbiyata campagne agriculture walla ko fati e ndema toon to leydi Sénégal e pour makko kadi ndema ko secteur poɗɗo wadde tete haqqille no fewi par ce que pour makko ko secteur kadi ballowo e leydi Sénégal pour ko fati e henna ɓamtare ene wayno no wiiri ni o wawi yamirde ministre toppitiɗo ko fati e ndema biyeteɗo Mabouba Diagne yo ƴeftu kala mesure aji kala peeje bawɗe wonde beele ne wawa wallude yimɓe remoɓe ɓe yimɓe kadi wonɓe toon e ko fati e ndema guila e ko fati e kalisaji no keɓiri kalisaji no cohli ha ko fati ko awete ha ko fati e engrais ji e gueɗe patuɗo e gueɗe balloji men tan ko fati campagne garo hitande ujunnaji 2024 ɗum noon e wayno kanko Ousmane Sonko o waɗi hen o wi wonde ko oɗo ko secteur mo ɓe mbaɗi haqqille no fewi kanko Ousmane Sonko e ministre uji makko surtout ministre makko de l' agriculture pour ko fati e lamnude kala ko mbaɗata o wi kala on ko waɗata kadi ko fati ene yettinde balle laamu wonande yimɓe wonɓe toon e terrain ngaji yimɓe wonɓe toon ko wayno remoɓe walla ko joguiɓe ko projet ji ko fati e ndema ɗum ɗo fof yo won hunde labtude kadi yo won hunde yawde ɗum noon ko kanko Ousmane Sonko o ƴefti oɗon décision kadi e caggal nde joɗodiri e ministre uji makko toon to Mali e tugnadi kadi e konngol gumigol toon to radio France international hono kamɓe armé Mali ɓe mbi ɓe mbawi ñande 29 lewru avril nde ɓe mbawi warde biyeteɗo Abou Huzaifa noon kon goto e ardinoɓe groupe état islamique gonɗo toon to Sahel e ɗum noon wayde ko kanko kadi ko neɗɗo jiilotonoɗo ɗiɗo duuɓi joyyi États-Unis kadi no fawnomo ko prix mawɗo pour kala bawɗo wardemo walla bawɗo walludeɓe haaɓe nanggamo donc kanko hoore makko ko takkunoɗo par États-Unis wiide wonde ko
ko kanko woni sababu soldateɓe américain ji nayo ene mbarama ɗum noon wayno koɓe mbaɗino prix kala bawɗo wallude hawo nanga walla hawo wara e nder communiqué mo kamɓe militaire uji maɓɓe mbaɗi ɓe kalani détuji holno ɓe jiitirimo walla holno ɓe mbawi waɗirdemo identifié kono ene wayno koɓe mbi tan ko wonde ko bargol makko ari ko caggal nde jokkodiral manggal waɗi hakkude kamɓe militaire uji andaka noon est ce que kamɓe militaire uji maɓɓe ɓe ballodiri koye mouvement biyeteɗo aswad walla ɓe ballodiri mouvement goɗɗo ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko oɗo baraɗo ene wayno ko états unis fawino e dande makko ken wona million ngaji $5 pour kala bawɗo warde mo million ngaji $5 noon hawrata milliard uji 3 e feccere franc CFA ɗum noon ko américain ji mbanno e dande makko ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko abou huseyfa ene wayno warama ñande 29 lewru avril habaruji men international ha hande toon to burkina faso e tumnadi kadi ko radio france walla france 24 ko haali wi wonde ko temedde yimɓe enani ko yimɓe hewɓe garino toon seppude yesso ambassade états unis gonɗo toon to Ouagadougou ɗum noon ko yimɓe ɓeɗon kadi arɓe seppude ɓe ko hollude météo men sibabude kamɓe états unis et surtout kamɓe londres ɓe mbawino hollude wonde koɓe paayi walla ɓe jogui météo no fewi e surtout kadi nde surtout ko caggal nde goomu biyeteɗo human right watch kañum worude haalno wi wonde ko armé burkina faso e yimɓe russen mbari ken wona 123 neɗɗo taw ko civil en ɗum noon koye tawne waɗi kadi 56 cukalel ɗum noon koye guure gonɗe toon to burkina faso ñande 25 lewru février e ɗum noon e wayno ko kamɓe états unis e kamɓe burkina faso non kamɓe états unis e kamɓe angleterre caggal nde ɓe mbaɗi ɗum ɗon e caggal kadi nde oɗon rapport waɗa publié hono kamɓe burkina faso ɓe mbawino wiide wonde ko sibabude BBC sibabude voice america e sibabude kadi télévision ngaji ko wayno TV5 e journaux uji kewɗi goɗɗi ɗiɗon journal uji fof mbaɗanoma suspendre pour ko jonte ɗiɗi ɗum noon hannde ne wayno ko kamɓe ɓeɗo en arɓe seppuɓe ɓe gaddi lettre noɓe mbiri ni e gaddi kadi nde ɓe gari nde kadi ɓe gardi koye drapeau ji burkina faso e drapeau ji russie en gaddi lettre noon pour wiide wonde ko oɗo lettre fayi koye américain ji yo nattu takkude yimɓe mabɓe surtout dadiɓe mabɓe pour que gueɗe ɗe godani haaɗi oɗon lettre kadi en woni ko joguiɗo porte parole mabɓe biyeteɗo mouhamadou wedrago kañum woni porte parole fédération burkine no mbiyata ni ko kañumen kadi gardino ɗiɗo seppoji toon to yesso ambassade amérique gonɗo toon to Ouagadougou toon to niger e tugnade article bindaɗo toon to le parisien hono kamɓe dadiɓe moscou ɓe jamirama yoɓe gon e base mo ganduɗa dadiɓe américain ji ne gonni toon to niger ɗum noon base o woni koɓe mbiyata base aérienne gonɗo toon to woɗɗani capitale ñaame ɗum noon e tugnade ko konngol makko kanko Lloyd Austin kalfinaɗo défense mo amérique o wi wonde ko oɗo saha joni ne wayno ko américain ji e russinaɓe mbawa wondude nokku goto kono noon o haali kadi o wi wonde ko wonde ɗon russinaɓe e oɗon base ala hay caɗele goto wonande kisal américain ji par ce que kamɓe russinaɓe ɓe goni ɓe mbaɗa koye huɓere kadi ɓe ngala mbaɗa koye huɓere banggue mabɓe e kadi kala ko woni gueɗe ɗe ganduɗa américain ji joyi guila e nokkuji men to goni ha e kutorɗo men walla ha keɓiɗo men gonɗe toon hay goto mabɓe ala droit hay goto mabɓe wawa yetta ɗum toon ɗum noon siftinɗon tan ko kamɓe niger naɓe ɓe jamirino amérique naɓe yo jaltin yimɓe mumen wonɓe toon to niger ɗum noon ko kaldigal wona oɗo saha joni ƴeewede ɓeɗon dadiɓe américain wonɓe toon kene e ujunere neɗɗo e équipe aji mumen surtout drone aji mum holno jaltirta toon to niger ene ɗaminno jonti ɓennuɗe hono kamɓe niger e kamɓe américain ji maɓe nanodir yimɓe américain ji mbasa yaltude kono andaka taw oɗo saha joni no donc wawi wonde fof en wayno ko kamɓe niger ko laamu militaire woni toon laamu wongo kuddita ñande 26 lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi 23 ene wayno kadi oɗo saha joni ɓen continue kamɓe koye mabɓe mbaɗodirde russinaɓe saabu yiyama ma won lewru joni hono walloɓe heblude militaire uji taw ko russinaɓe garini toon e ɓeɗo kadi yimɓe woɗɓe oɗo saha joni waɗaɓe toon to base mo kamɓe militaire uji américain ji goni haalnaki ko hen jeeya bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sargo ɗin kabaruji min jogonnani hannde e ɗemgal Pulaar hannde ko ñallawma aljuma hawri ko 3 lewru mois de mai hitande ujunnaji 20 yon mbaala jaam on jarama.